Assalamu alaikum wa rahmatullah min cialmi non bandiraabe teddubi yebobe ayaw habri demuraabe tun min gari attande mon kumpitel demgal pular taw gardindi mum ko ni sifori hono jagor leedi morisani kalfinaado faate gede tourisme kanko non holliri ko ndedo hen hitande bandiraabe wangotobe taw ko imutobe cagal leedel gari e kewal do endir leedi men moritani ko balde seeda tan heddi e guddugol kala ko faate be ganda ko jojjinobe kayitaaji men ngam dartude leffol laame sungoji paris no ko biteedo conseil constitutionnel kono ko famdi fof nayo o do hen tan jojjini ton kayitaaji men ko faate kew gadano ko yowiti to bangge jaayde e der leedi men Mauritani heblo ngobe mbadanno hono odon furom o gastini balde de ko faate heblude jaayde ankobe kam e blogueur en eyo bismillah mon bandiraabe seylaabe musibe teddube yeboobe ayaw habri demoraabe tun paccirali kumpital e demgal pular jaagoro leedi Mauritani kalfinaado faate to bangge gede tourisme kanko wiyete ko Khadijatou Mbarek Fall kanko non holliri oodo hen saha laade kewde jippima to bangge diwan biteedo Tagan o taw ko bandiraabe aroobe yillaade nder leydi ndi e wadde hen ko wiyete ko tourisme e nder non holliri ndeɗo hen hitande ene wayno bandiraabe ngari e kewal no feewi so dum qimama yerondirama hitande yawtunde nde kono abbo capanɗe jeegom e jeegom e ko fawi e kala nder temedere nde tawno hikka ɓe timmi kono wona ujunnaje nayyi bandiraɓe taw ko arɓe e nder leydi Mauritani e ko fati e to bangge tourisme kono tan hitande yawtunde nde e ɗum ngakki no fewde tawno ko fodde ujunere e temedde joyyi mbawi yillade e nder leydi men Mauritani ndi nde tawno oɗo hen saa noon deyre e kisal ene jalɗe leydi ndi ɗum saabi eɓe jogui coftal yillade e leydi Mauritani oɗon gandi gonɗen koye tijjude oɗo hen saaha ene tijja koɗo tedduɗo koɗo beelo kanko woni lewru korka ɗum ɗo noon commission hono gomu gendi men Mauritani kalfinaɗo faate darorɗe lewru ɓe noddi dendagal bandiraɓe ne darata hande alete oɗo hen saaha mbiɗa andi tata ko yiyoɓe jiyi heddoɓe kalanteɓe kadi kalane ko fati e darorɗe lewru ɗum ɗo noon so tawi woni lewru yiyama hande ko janggo wonata goho lewru korka ɗum noon eɗe mbiye yo Allah waɗanen korka jaɓaɗo ciftinen tan noon oɗo hen saaha so tawi woni kumpital wattata arde ko waktuji tati so pawi hojomaji capan tati ñalawma tuggude ñande goho lewru korka hono balɗe seeɗa tan heddi e uddugol ko wiyete ko ɓe ɓe ganduɗa ko joƴƴinoɓe kayitaji mumen dartoɓe leffol laamu to nokku biteɗo conseil constitutionnel caggal wul gaswani e wul boubacar e biram dawul abeyde mouhamedoul mauloud kamne joƴƴini kayitaji mum ñande aljuma nde e oɗo hen saaha noon ko ɓeɗo nayo donc puɗɗi yettinde toon kayitaji mumen ko balɗe seeɗa tan noon keddi ko fati e wawde jaɓɓade ɗiɗo hene kayitaji hono nokkure nde wiruno e dawal muɗum garba niwal so tawi woni ɗum ɗo noon ciftinan bandiraɓe hewɓe ma tolno e sappo hollirɓe ene darta leffol laamu firti tuggude altine janggo ene yakora heddiɓe kadi ma mbaw joƴƴinde toon kayitaji muɗumen hono pelle jandiyankoɓe kewɗe e nder leydi men Mauritani mbaɗiɗo kewuji tawi kewuɗi ɗi ɓuuri abitade koye mawnide ñalawma ko fati e jandiyankagal ɗum ko ñande tati lewru mai ndu gonɗe ndu ɗum ɗo noon fedde noddirtede fedde sukaɓe jandiyankoɓe Mauritani keedani hen caggal kamɓene kadi ɓe mbawi wadde ɗo kew mawɗo no fewi tengti noon e jenaɗi ndi ɓe guinniri Cheikh Oumar Ndiaye Cheikh Oumar Ndiaye oɗon gandi ko suka jandiyanke gardunoɗo ndeɗo hen fedde duttiɗo e jomum e saahaji jawtuɗe ɗi taw kadi koye accident musɗo bannoɗo ɗo e nder leydi ndi ha sukaɓe tokosɓe mbasi hen pittel ɗumne jeya hen kanko Cheikh Oumar Ndiaye e biyeteɗo Ahmedoul Abdel Aziz e gorɗo kadi mo ganduɗa ko jandiyanke taw to koto bangge e photo ji ɗum joyi sababu kala hitande eɓe mbaɗa prix ji ɓe dokka ɗum so taw ko sukaɓe jandiyankoɓe waɗɓe reportage uji ɓurɗi teskinde télévision mo raabi toon ene jeeya e ɓeɓe ganduɗa ko wannoɓe toon candidature uji mum postilnoɓe toon sukaɓe ɗiɗo jandiyankoɓe Mauritani naɓe tengtiɗ wonɓe ɗo e télévision mbawi heɓde hen jeenari ko wayno Mahfou Salek joguiɗo rédaction to ɗemgal arab e Fatim Fall ko banimen debbo mbaɗo jandiyankagal to batte ɗemgal wolof ɗo henne e nder télévision mo raabi toon eɗen mbiyaɓe yooɓe jogoro jaam ko gollonoo woni o lawol tataɓiwol ko fati e oɗo hene prix e nder ɗeɗon hene golle pelle jandiyankoɓe keedani caggal biteɗo Moussa Samba Sy kankone kaado tawtoranoma e potital manggal bannugal ɗo inwakshot tawi ɗum ɗon ɓuuri abitade koto bangge ko wiyete ko jandiyankoɓe e nder leydi men Mauritani o wawi haalde alay saago jandiyankoɓeɓe kadi mbawa heblede tawi ɗiɗo hebloji ɓurata abitade koto wawde rokkudeɓe golle mabɓe ɗe no potiri ni nde tawno hen saahaji ne teske hakkude ɓe ɓe ganduɗa ko blogueur uji en e jandiyankoɓe woɓɓe tan ɓe ganduɗa ko tolno lotte en
dum non alay sago kabruji di mbaawa kadi yurnitede ha waaw rewde lawol dum non alay sago keb kanko bado kabruji o taw mo rewe heblo hakindingo no foti fof taw waaw rokkirde kabruji no fotirata ni kono ne kadi dum do dedo golle kala ngabiti koy golle ngam teskinde nyalawma jandiankobe wilitaari jandiankagal der leydi meden Mauritani hono no adunaaru ndu kala kanko biido Moussa Oul Bahali kanko ne kadi ko gardido pelle jandiankobe der leydi meden Mauritani ko way wadde do kew kanko yogay be nganda ko pelle darndo den sifa be kolliri leydi Mauritani daawi tacci daawi mawde no feewi to batte jandiankagal kono tan hay sinno ni ene teska kadi cadelde ene kewi e yoga e hen bangeji hono syndicat jandiankobe leydi Mauritanie ha joni e der dedo hen gole kambe ne badin do heblo ngo ko hono fedde wotere wi'ata ko forum darnindi kala ko faati jandiankagal kambe ne kadi be jubbinino do kew ko lawol gadnolle be mbado do hen kew taw faati ko to batte jandiel di kono tan be kolliri o do hen saha wondene be badino heblo o taw heblete hen ko sukabe jandiankobe tenk non gollobe ko faati e réseauji sociaux di mbela kanu men baawo kadi baawde rokkurde kabe ruuji ne tawno oɗo hen saha goto fof koye téléphone muɗum tan waɗata ngam wawde rokkirde kabaruji ɗum noon alay sago ɓe mbaɗani hebloji ka biti e on ɗon bangue ngolwol lawol gadanol kaɓe mbaɗa ɗeɗo hene golle biteɗo Habibul Mahfo ɗum ɗo kadi koto Nuwa Dibou kamɓene kadi ɓe mbaɗi dokkiri jenari makko to bacte teskinde ñalawma ko yowiti e kanko oɗo windi yanke gando mawɗo mo ganduɗa ko darninoɗo kala ko fateɗe ɗo hene golle ɗum ɗo noon ɓe mbawi wadde oɗon ñalawma kadi hawriti koye ñalawma mo ganduɗa ko mawningol kala ko fati e wellitare jandiankagal e nder leydi meɗen Mauritanie ɗum noon bandiraɓe hewɓe tawtorama ɗum ɓe mbawi kadi rokkirton jenari ndi e ko hunde adorande e kala hitande eɓe mbaɗa ɗum e nder leydi men Mauritanie kumpital to caggal cuuɗi men jaaten koto leydi Maroc to leydi Maroc e oɗo hen saaha ene wayno gouvernement leydi Maroc wi ene foti siifodirde ɗum noon ko ballodire to batte yoga e pelle darniɗe kala ko faati to batte kutorogol ko wiyete ko yaltinde gaz e pétrole fedde taw ko fedde britannique naare ɓe kolliri maɓe coore ɓen kono wona boyli ɗiɗi ɗum noon ɗiɗo boyli kadi golle mumen jogori fuɗɗade koye nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho ɓe kolliri noon ɓe peccata ko hono daawi ɗiɗi dawal gardal ngal taw koto batte prix o tan fawade prix ji jeyeteɗe windere ndi hono batte goɗɗo ciifodiral gongal ngal noon ɓurata abbitade ko taw ene ɗofto kala ko faate kala no yaltinirte ene hutorte e kala ko nafooje dañateɗe nder muɗum taw eɓe mbawa wallodirde to leydi Palestine ɗon gaynirten kumpital hono ɓe ɓe ganduɗa ko remoɓe ko faate guese taw ko guese to bangue leɗɗe ɓesnoje kamɓe noon ɓe mawnini ñalawma ndema tenki noon wuuro goɓe noddirata galaria taw kadi ɗum ɗo ɓuuri abbitade koto batte ɓe ɓe ganduɗa ko remoɓe to diwan noddirteɗo Cisjordanie ɓe nder hen noon ɓe mbawi hollirtane oɗo hen saaha e saha e saha kala ɓe mbawa wadde ɗeɗo hen golle gam mawnide kala ko faati e ndema to bangue guette guese taw ko guese leɗɗe ɓesnode ko wayno ko wiyte ko limon ko wayno ɗeɗo hen gueɗe ko wiyte citron e orange uji e kala ko yadata e muɗum ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo habri demoraɓe tun ɗum ɗo tan min joguinomon kumpitala demgal Pular gartene titoɗɗe jagorɗo leydi Mauritanie kaltanaɗo faate bangogol kanko wiyete Khadijatou Mbarek Fall holliri e ndeɗo hen hitande ujunnaje nayyi bandiraɓe naati e leydi Mauritanie gam wangade ɗum seɓori e hitande yawtunde ko jonte tan seeɗa keddi ko faate uddugol wonat ɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe joƴƴinde kayitaji men to conseil constitutionnel nayo kam puɗɗima joƴƴinde kayitaji men ko dartoɓe lefol lam gam teskinde ñalawma wellitaɗe jandiankagal e nder leydi men Mauritanie fedde witende forum batte jandiankoɓe kamɓene mbaɗin ɗo heblo kono wona jandiankoɓe hewɓe to batte jandiankoɓe kam e witeɓe blogueur en eyyo gassi haalaɓe ceer bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo habri demoraɓe toon ɗum ɗo tan min jogono moon kumpitala ɗemgal Pular min jettimoon kaddije tour kalto gonɗo gondirɗon yo jaam kisal gona men en kala yo Allah rokken hawrude e golle paari ɗo assalamu aleykum wa rahmatullah